أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe onon fof on calminama, on juurama, on neldama duwawu, on ñagama duwawu. hande mbe ɗiɗi yewtude ɗo seeɗa hewɓe namnitima salatu mo kalɗen e darsu meɗen jawtuɗo o, salatu sayyidina imam shafii o. salatu o ko salatu moƴƴo ha no feewi ha no feewi ha no feewi. ko adi fof jomiraɗo wi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyi. allah e malaikaji muɗum enen juula e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyi ya ayyuha alladina amanu ehemon onon julɓe sallu alayhi juule e nelaɗo allah wa sallimu kisnon nelaɗo allah tasliman hisnugol. yamirama qur'ana no anduɓe kaaliri kala ko allah yamirno o wiyata tan ko mbaɗe sana julde e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. o fuɗɗori ko hoore makko inna allaha amarakum bi cheyin bada bi nafsihi summa sanna bi malaikatihi wa sallasa bikum. ɗo allah fuɗɗori ko hoore muɗum, min adoto wadde, malaikaji ndewa e am, onon ne ndewon hen. nden noon julde e nelaɗo allah sallllahu alih w sallam ko hunde moƴƴere ha no feewi ha no feewi ha no feewi. bo annabi e hoore muɗum hadis celluɗo o wi sa juule makko lawol gotol ma allah juule maɗa laabi sappo. sa juule makko laabi sappo ma allah juule maɗa laabi ujunere. sa juule makko laabi ujunere ma balaɓe moɗon takkodir naade ɗon aljanna. on hadis kadi ko hadis celluɗo. joni noon yimɓe fof enen jogui no juulirta e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. annabi e hoore mum haali ko salatul ibrahimiya. allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahima wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima fil alamina innaka hamidum majidun. gando moƴƴo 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 ene wiya taqiyuddin subki ko gando mawɗo mawɗo ha no feewi. ene windi deftere ene wiya shifa'u sagami fi ziyarati khayril anami. shifa'u saqam fi ziyarati khayril anam. omo windi deftere, omo addi toon silsilaji e sanaduji sahabaɓe no juuliranno e nelaɗo allah sallllahu alih wa sallam. seyidina ali salatu mun ene toon, seyidina abdillah ibni mas'ud no juurilanno e nelaɗo allah sallllahu alih wa sallam ene toon. kaari e sahabaɓe julɓe e nelaɗo allah, sigatuji muɗum no juulire e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ene toon ha heewi. nden noon imamu shafii fini ko makka, ko to no jibina hedde makka en to no jibina. caggal mum o naato e irak, o jangi makka, o jangi almami malik, o immi ɗon o yeehi irak, o woni toon dumunna, o sakkiti arde noon ko misra. nden nde o ari misra kanko imamu shafii o jooɗi ɗon, o ɓami ɗon debbo, o waɗi ɗon galle, o waɗi ɗon duɗal ɗon o sanki. duɗal manggal gongal misra biyetegal azhar ngal wona kanko sosi duɗal ngal, kono noon duɗal ngal koye almuɓɓe makko, koye almuɓɓe imam shafii janginno ko ɓen cosi duɗal azhar ngal, ɓen cosi duɗal azhar ngal, ɓen kadi goni hen seeren ɓe mawɓe. bon ɓe mbi imamu shafii omo jogino salatu, so jangini almuɓɓe makko ha o gayni ɓe mbaɗan salatu o, on woni salatu mo mbaɗɗen kalɗen haala mum o. allahumma salli afdala salatin على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. جملة جديدة. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. صلاة أهو غفرة وي اللهم جومم صلي جول أفضل صلاة كبرنا موجودة جول ديال فوف نانو دum do ko du'a jami'u o nyaagi Allah ko yalla juule nelaado Allah julde burde juldele fo moƴƴude dum ko Allah andi dum. anduɓe ne mbaɗi luural mo jaaɗa to mum fo wiyata ko salatu mo jogi o ɓuri salatuji keddiɗi ɗi. chazaliyankoɓe ne jogui salatu muɗum en, salatu abdillah ibni mashishin, ɓe mbi salatu fof ko on ɓuuri moƴƴude. naqshabandiyankoɓe ne jogui salatu mum en mbi salatu fof ko ɗum ɓuuri moƴƴude. leyɗele men gayete woni ga ko tijjaniya en ne jogui salatu mum en mbi salatu mum en ɓuuri salatu fof moƴƴude, salatul fatiha. goto fof wi ko mum ko ɓuuri moƴƴude. imamu shafii wiyani ko mum ko ɓuuri moƴƴude, kono o haali konngol moƴƴol.
o wi ko allahumma salli afdala salatin juul ko ɓurno moƴƴude e juulɗele fof ala asadi e ɓurɗo malede makhluqati ke dendengal ko tagnoɗa kala ko Allah tagno nelaɗo Allah ɓuri malede nden noon salatu o omo waɗi mami haal ko waɗi ko inchallahu taala wa allahumma salli afdala salatin ala asadi makhluqatika ɓurɗo malede e tagore maɗa nde fof juule makko ko ɓuri moƴƴude e juulɗele maɗa wa ala alihi juula e kureji makko wa sahbihi e sahabaɓe makko zumanu nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko nelaɗo Allah tan e kureji muɗum juuleteno sahabaɓe juuletenoke kono noon fedde feeñi e l'islam ene mbiya shia en eɗen mooli Allah yallah dandu en bone maɓɓe ɓen puɗɗi yennude sahabaɓe nelaɗo Allah nden nde puɗɗi yennude sahaba nelaɗo Allah nde anduɓe mbi mbatten julde e sahabaɓe nelaɗo Allah nde wonno sahabaɓe nelaɗo Allah koye nelaɗo Allah jeeya ko annabi fewniri ɓeɗo juuɗe muɗum sinno wonano kamɓe yennoɓeɓe ɓe dañata diine yennoɓeɓe ɓe jogui ko qur'ana hol binduɗo qur'ana o usmana windi qur'ana o sinno wonano usmana onon on natata diine Allah jogui ɗon ko qur'ana on ngala qur'ana mon banggue usmana binduɗo qur'ana o ko on jenna toon nden noon on jenni koye mon on ganda sinno wonano sahabaɓe l'islam o wodata wodde sahabaɓe ɓe ko kañum mbaɗi diine o diine ko ballal Allah di ko Allah waɗi diine o ko nelaɗo Allah waɗi diine o kono noon ko warñede sahabaɓe nden noon ahlu sunnati en mbi sen juuli e nelaɗo Allah juulene sahabaɓe noon sahabaɓe ɓe naatiri e salatu o qur'ana wi tan ko juule e nelaɗo Allah haalani hen koreji nelaɗo Allah nelaɗo Allah nde juuli nde wi ko juule e nelaɗo Allah juulone koreji nelaɗo Allah haalani sahabaɓe anduɓe meɗen moƴƴuɓe mbi juule e nelaɗo Allah juulone koreji nelaɗo Allah juulone sahabaɓe nelaɗo Allah imamu Shafi'i koye ɗum ɗon abbi o wi allahumma salli joomam juul afdala ko ɓuri moƴƴude salatin e juulɗele ko ɓurno moƴƴude e juulɗele maɗa fof juul ɗum ɗon ala asadi e ɓurɗo malede makhluqati ka tagore maɗa nde fof wa ala alihi juula e koreji makko woni suudu bam makko alu en ɓe ene mbaɗa luural ko yaltuɓe e makko ma walla ko suudu bam makko fof juule maɓɓe kamɓe fof wa sahbihi e sahabaɓe makko fof wa sallim kisnamo adada ma'lumatika salatu o e salamu o keewal muɗum yo won adada ma'lumatika fodde ko ganduɗa an jomiraɗo hunde fof ko ɗum ɓuuri hewde Abdullah ibn Abbas wi awsa'ul hadarati hadaratul ilmi hadaraji Allah ɗi fof enen jaaji kono ɓuuri yaajde e hadaraji Allah fof ko hadaratul ilmi ko wiyete hadaratul ilmi ko Allah andi ala ko haaɗi ala to haaɗi sa waddi ilmu e qudratu joni a tawan ilmu ɓuuri yaajde e qudratu watta taalluqu bil mustahili ko jombi qudratu watta e ɗum ɗon taalluqu ɗum ɗon ko ilmul kalami kono noon ilmu ene waɗa taalluqu bil mustahili o bil mawjudi fof hadratul ilmi ɓuuri yajde wa sallim adada ma'lumatika fodde ko ganduɗa wami dada kalimatika gombudi konguɗi maɗa gombudi konguɗi Allah hay goto anda to haaɗi jomiraɗo wi qul law kana al bahru midadan li kalimati rabbi la nafida al bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi sinno maayo waɗama gombudi ene winda konguɗi Allah maayo ngo huuɓan qabla an tanfada kalimatu rabbi walaw ji'na bi mislihi madadan hay sinno min gaddi hono maayo ngo ha heewi maayo ngo wonti madadu mo taƴodirta maaje ɗe limotako konguɗi ɗi gasata konguɗi Allah gasata kadi aya goɗɗo o wi walaw annama fil ardi min shajaratin aqlamun ko wone leydi ndi ko fof so wattama kuɗi wal bahru maayo ƴettama min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullahi maayo ngo wattama maaji jeeɗiɗi mbattama hen konguɗi Allah timmata nden noon o wi yalla juule nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam gombudi konguɗi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala firti ko julde nde ala to haaji ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون kala nde innoɓe innuma an Allah juule nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ghafala an zikrihi alghafiluna kala nde innoɓe jejjiti siftorde nelaɗo Allah juule nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ɗeɗo gueɗe ɗi tan woni aduna Allah ma ene innema walla Allah ene yejjite to Allah innaɗo yo julɗele gone nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam to Allah innaka ɗo kadi to annabi siftoraka ɗo yo julɗele gon e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam minen min tawri salatu o ko seremɓe amin ɓe min jange muɗum azhar ɓe mbi salatu o mo waɗi gueɗe joyyi gueɗel garnel ngel fof ko afdalu salatin ko ɓuri moƴƴude e julɗele gueɗel ɗiɗaɓel ngel ko as'adi makhluqatika
ko ɓuri malede nden noon ɓural enen juulungu malal ene heen wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada malumatika gandal ene nder salatu o wa midada kalimatika gombudi daha ene haala e salatu o min kam mi meeɗa yiide salatu baɗɗo gandal ene haala e muɗum daha ene haala e muɗum sana oɗo salatu وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون ذكر ان حالا صلاته nder non be bi salatu en wadi faida kala janginɗo ha gayni so jangi gayni sa darsini ha a gayni ano e almubbe maɗa darsu nani worto on mbaɗan salatu o laabi tati on mbiyan allahumma salli afdala salatin ala as'adi makhluqatika سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم أمتع جكندرا وغفل عن ذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم قمتك صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون تتبول قلت هبي ونن فوبام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فونهن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين دو درس ورترتو ñande fof imam Shafi'i do wortirano darsu mudum wonande almubbe mudum on sunna ronta ha joni azhar so min jangi ha min gayni serembe mawbe be ngader jamaga wana to university to de woni to university to ko tuba kobe ko jama gayete jama azhar ka sufiyankoɓe jiyaɓe Allah moƴƴuɓe wonɓe ɗon waliyaɓe Allah moƴƴuɓe khalwatiyankoɓe ne hen chazaliyankoɓe ne hen naqshabandiyankoɓe ne hen ko mutasawwifuna e meɓe ɓen mbatta salatu o ɓe mbi salatu o kala to watte jangde taƴata ɗon duɗal ngal ñifata kadi kala janguɗo ɗon heɓan faamuya salatu o en waɗi fa'ida ha no feewi kadi omo uddita haqqille kadi omo addanma siftorde ko jejjitiɗa ko wone salatu o e moƴƴereji ko Allah tan andi eɗen ñaagui Allah yalla naftir men enen fof nden noon enen fof eɗen mbawi hutorade salatu o no tawrirmi seremɓe am ni minone mi haalanari moɗon noon isnu mo serem ɓam mbaɗanimi kam hen o onon ne mi waɗanimon hen on ɗon isnu goto e men fof ene wawi janggude salatu o foti ko an goto jangi gaynuɗa juul salatu o laabi tati e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jofnira subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin janga fatiha lawol gotol ko hunde moƴƴere ha no fewi eɗen ñaagui Allah yalla naftir meɗen barke muɗum bi jahi nabiyil mustafa sallallahu alaihi wasallam wassalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh